waktuuji nogas e goo ɗo ya haalirde Kaskas FM. On jarama e kettugol moɗon kabaruji men mawɗi ñalawma hande o. Nanganen kabirde ko Mika Sall ɗo ya haalirde nde musidɗo moon Demba Dieng gardidi kabaruji meɗen. On hoorejo leydi Sénégal Macky Sall kankude mbo ummima hande Dakar wadde jillu makko tengtugo toon to Émirat Arabe Uni hokki oɗon kabaru ko APS. Sénégal ɓe mbi waɗi fadde 1820 ɓen ɓe cellanta gondi ko oɗo rafi biyeteɗo cancer he fodde hen capanɗe jeegom e ɗiɗo ɓen nde gandaa ƴaftama en charge toon to hôpital Artide mo Dante ko hokki oɗon kabaru ko taw ummori koye APS taw ummori koye pharmacie national d'approvisionnement national. Ɓeɗo awoɓe to Guendar mo Saint Louis kamɓe ɗe ɓe mbaɗi moƴal mabɓe tikke ronde manifesté taw hollitde kamɓe ɗoko mataw ɓe gonni koye funtede fatude e tottirgol ɗiɗo lisasuji do awo ɗum noon kay ɓeɗo sembe kisal en mbawi sarde ɓe ɗon ɗo gandanɗa hoore maɗa ɓeɗo awoɓe ɗe mettini tigui rigui ɓe mbeddi ɗumen ko gaz lacrymogène. Caggal leydi mairie mo Sébaha kankude holliti ɓeɗo commerçant ji gonɗi e oɗo marché wonde de Libération numéro tongode muɗum ko nogas e ɗiɗi mo conseil municipal o numéro ɗiɗaɓo wonno ñande capan tati e goho lewru octobre ɗum nde ɓe mbi hankkadi laatima guila sappo e joyyi lewru décembre hirano 2019 ɓe jamiri maire o nde wawata hankkadi ɗowde golle ɗe tigui taw ko jencude artata e oɗon jeere 5e mo ganduɗa hoore maɗa jeeya koye nder oɗon commune. To Ghana hoorejo leydi Ghana Nana Akufo Addo kanko deyo o holliti ɗumɓe makko tigui do bureau mo kiro procureur espilat partude uddirgol loskoji ɗon mo ganduɗa tumamuyo waɗi caggal buñaji taw airbus ne jeeya hen ɗum noon ko appa hokki oɗon kabaru taw koye umrade kabaruji labtuɗi. Coftal ɓalli e rubiɗo jayndeji kañum uddanten jayde nde joni mi ara bundi e kabaruji ɗi. Bandiraɓe on jarama e kettugol no mbiruɗen noon tigui hono hoorejo leydi Sénégal Macky Sall kanko de ummima talata hande Dakar wadde ndemo jillu toon to Émirat Arabe Uni ko APS hokki oɗon kabaru nguɗon jillu fuɗɗoto ko ñande joyyi ha jeeɗiɗi lewru février ɗum noon fati koye gollongal jokkodiral taw koye cehilagal labtugal e gollodiral taw koye mi batte e kewde ɗum noon hakkude ɗeɗon leyɗele ɗiɗi kanko oɗo kabaru taw ummori koye présidence mo république mo Sénégal owi noon toon ta kadi ha joni ummorade e oɗon communiqué mo présidence o waɗi hono moorejo leydi o so ummima toon mo yaato Addis Abeba ɗon ɗo ganduɗa omo foti ardade ñande jeetati lewru février batu fatude oɗo ardiɓe e leyɗele ɗon kañumen e gouvernement mo taw ko NEPAD e noon ma tawtata hen omo kadi ñande jeenayyi e sappo lewru février taw ko batu potam lamu ko taw ko Union Africaine kanko hoorejo leydi o omo foti artude e to Dakar ñande sappo février so lamɗo jaaɓi. Hono jagolgol men kafinagal cellal kadi e ɓesgu on kam de wawi tottidde hebde ñande talata umrade oɗo projet biyeteɗo USAID NEMA hono golle matériel kewɗo taw fati koye ƴeftude en charge ɓeɗo yimɓe taw ɓeɗo yumiraɓe walla ko ɓeɗo jibinaɓe joni walla ɓe sukaɓe cuwa hellifede e ongal ɗon a ballal noon ummo ganduɗa heeɓi ɗum ko kanko jaago oɗo directeur mo cabinet mo ministére de la santé kañumi action sociale hono o wiyete ko Aloise Wali Diouf ɗum noon e copie fatude o e kabaruji ɗiɓe mbaɗi ɗi ko noono APS ene heeɓi hen copie ɗum noon ha joni e wiide makko ɗiɗo gadɗon ballal ɓen fati koye matériel mo ganduɗa pour wawde wadde réanimé ɓeɗon jibinaɓe joni e mbawi kadi ko wayte ko ventouse en obstétrical ɗum ko matériel wiyete noon en kadi ma waw wallude ɓeɗon liggotoɓe ɗon pour mbawde kadi wadde arrimé gandaw kadi koye document ji taw koye fati koye politique taw ko fatade kadi ko ɓamtude kadi walla volonté ɗi ardiɓe leydi ndi walla oɗon ɗiɗon safaruji nde mbawata ballade kadi ha mbawa wadde golle mumen no hannirta ni taw ene mbawa wadde kadi interval taw koye dow haqillantagal taw kadi ene waɗa jencudi no hannirta ni ɗum noon kanko ɗum fatude e cellal taw kadi yimɓeɓe tigui kutorto ɗum.
ha jonde bangal to cellal Senegal be bi e der mudum ene wadi ujunere temedde jetati e nogas ben be cellani taw gondi ko rafi biete do cancer en cap temedde fof capande jeegom e didi ben be bi hopital Aristide de Lodante jeftibe en charge e umarade e APS taw ko pharmacie nationale d'approvisionnement hokidum be bi non sen jeewi ko boy mondube e cancer wiete do col de l'utérus wala cancer de sein rafi didon endi dum non e dabbe chafrate ha sinya ha joni pharmacie nationale d'approvisionnement en hokkira ne hollira wonde faté didon nyabuli parude cancer tigi dum sa jeewi chapan temdere fof chapan nay didi be don ganda hormada ene jamaawi ene njabba etidon hôpital uji ha joni o wi umarade e pharmacie nationale o dum non ha joni e daw hakilantagal didon hôpitoji di ganduna pharmacie kata ko region ngaji di kadi woni ha ben ne ndari hen ne mbada ngadda tigi ballal mu en fatude e didon uniteji taw ko ko tellina pour wawde wadde de don golle taw nyalawmo fuf no hanirteni bangal to gonka wala kat bangal to ongalu didon amme de don ledde taw ngana hanan ene mbawa aw kadi safrude be do wondubi odon rafi e der rendongo ha joni ko usorus odon kabruji umuride e pharmacie nationale d'approvisionnement dum non wada ko saha de mawninte nyalawma ngin nyalawma adi encore fatude odo raf biredo cancer woni non a fartange odo pharmacie nationale d'approvisionnement ne wadata évaluer do galo ko fatude e kadi e golle mudum pour wawde wadde kadi wittude wala jewtude de be don jeftabe en charge ko wonde ganda taw ko hay mbudu be njobata bangal to chimiothérapie on Senegal ene foti jewde no wadirta disposer non kadi on edo edido dubi e garoji di taw ganda hol ko hewti e go ganda hol ma da ko ummoto e petrol e gaz meten heddo e der leydi Senegal wadido hokki odon kabar non ko gol directeur mo cabinet ministère mo énergie kadi e petrol o wete ko Abdoulaye Dia Cheikh Oumar Abba kanko directeur exécutif odo ONG biete initiative prospective agricole et rurale kanko non o huso liti tigi woni kandi hawri tigi kande saha nde fuddo nde uddite odo pretexte bo taw koy uddirgol odon ceremony pour wawde wadde odon laboratoire taw ko mijoji e kesi fatude e petrol kadi e gaz nde mawninte taw ko nyalawma tigi rigi beteddo 5 tank odon ceremony non nde wattende 5 tank taw teddinde mawninde dum wadama taw titonde nde ko gardi gardugol de don kadi gede partude e petrol kanyumi e gaz wonani kadi kadi e ko mijoji bawdi bamtude dum hono gardi do mouvement entreprise mo Senegal oni mbagnik Diop kangude o woytima tigi nyane talarnde ton to Dakar nde wawata waylede gonka pour wawde yide kadi wadde orienté on odo fatude e jangde be don Senegal nabe taw ngada holmada taw kone ngol ngadon gandal kadi en duumo kon ko mbagni ko Diop o haldu Musa nde uddite lawol sappoy jeena biwol koko forum baddo fatude e danje gollal gardinal taw ko ben sukabe taw faati non titode nde ko defi de l'employabilité woni ligginde wawde ligade kadi kadi e galluji di e gandal mudum fatude e golle sukabe en tawtara hen non secrétaire général mo président de la république hono Mohamed Bun Abdallah John joni e kongol makko o wi non o mo jabo hen fatude kadi taw koy hunde laptunde kadi e cadele den garoje fof taw ganda hormada ene wawa ganda hormada andede ligge taw ganda hormada kadi ene adde hen waylo wayloji e kesi taw kadi ene duumo ha joni kadi be ngadde kadi be bawa sifnade kadi yimbe be fatude o don programme fatude e jangde e bamtare taw koy ngendi wala e diwaniya gagal kanko mbagni ko Diop wi be do non liggotobe mam gaddu kidi kambene jabuuji mabbe fatude enjeu mondialo woni cadel adulankode ha tenkti non e protection woni kisal tarindi meden bamtare ngaluji e kadum inclusion sociale
dum non ha joni o erima be non nan yimbe be ne mbawata kidi tigi wasde majjude fatude ngaluji di kadi gandal mudum makani fof wawi humde dum ngadanda huufde dum ko fatude karalagal kesangal bamtare taw ko den en dumo et karalagal kesal dum non be mbawa bedde dum taw ko daw karalagal taw ko daw gandal dum no warani be ganda hormal hunde de darnade ha fati non et tari ni meden e waylo walloji mudum kadi e metche ganda hormada hande o ene darana fatude fatude e ben yimbe ujinaje forbe ligade bedo awobe to gendar dum ko to diwan Saint Louis to kambe de hande be dilli pour hollude metter mabbe fatude kadi e tuba muje wadde totide dido lisasuji de pêche beno sembe kisal non sa ndarima pour wawde wadde be rewsudo be hadde be ngodon seppo de cole daw e metter mabbe be non dadibe be beddibe ko gaz grenade lacrymogène non saande be kulita mette mabbe ne ko be do wadbe seppoji men tigi be mbawi darade ko do pont Mustapha Malick Gaye don be nduppi ponoji be beddi makaje don non sembe kisal ndani kan men beddibe grenadeuji lacrymogène e dum non taw jillu ngo wonno ton to Saint Louis hono Aliou Ndoye kanko woni jagorgal kafinangal awo e jencidu mudum o hollitino rorande de jokkodiral mabbe hono ndiyanke i radio o holliti lisansuji didon ma mbaw be benninede wala ma duma ha ngandala hol mada fuddoto koy lewru janvier hutande ujaji didi e nogas dum non be mbi ha do joni o don ngodon mijo wa joni wawani la rede sabu dum ha joni be don wonbe dewa jom laade en janobe ton to majiro laade mabbe tati mbawino fellede odo uddude kaburuji meden der leydi hade men yade ciagal leydi o do sugo debbo jaarowo e duubi nayi o longa altine bennudo o sakita tonto unité 25 mo parcelle asini on baddode don golno ko o do sugo jaarowo e duubi nogas to ko vox populi holliti dum o wi o do non hande o ko neddo gandudo gallewtigi sabu o mo andi yumum o cukulengel no hanirta ni dum non be mbadi plainte mabbe tonto deposer tonto commissariat mo parcelle asini dum la hajoni be bi o do tumado kanyum wadi dedon o golle ha joni o nangaka samon ya hajuji makko dum non hadi dum kadi ha joni ko journalo jaynande ko holliti e jewde e ko way non kadi e so jewama yimbe hewbe wadono be viole woni sakitabe taw ko sukabe gela hirande dari ko vox populi ha joni en hollira o wi wadi fodde yimbe nayo ha joni ma win sakitete hen sukabe taw ganda nyaa ha sappoy e joy dum non kadi koko hunde ndebe limi tigi e der lewru wotur jonjoni ngaren kaburuji meden tagal leeti kaburuji men tagal leeti kaburuji men tagal leedi ngadorten koto dowla Mauritanie hono odo meri mo sebaha o holliti to be walande be don yeyobe ne don jere wonde deliberation banno tongode mudum nogase didi taw ko conseil municipal wadi dum lawol mud didibol dum ko nyande 31 lewru octobre hitande ujunaji didi e sappo jeenay be nono wawi hankati latade gila sappo joy lewru décembre ujunaji didi e sappo jeenay sam be jamiri mero de wawata tigi rewindade marché o marché 5e no hanirta ni sabu dum marché o jaakoy der commune mo sebaha dum non fadon e don golle mairie o wadi ganda hormara hisitinde kadi de don golle de be do kala jogi be hen kantinaji wala kadi men tonto marché 5e de mbawata jokundirde do e sappo je lewru février ndu gonden du fatude pour wawde jogade de don di don boutikaji wala nokuji di ganduda e be jeeya hen wala kadi yobe jokundir e service marchand mo mairie o Hachonto dawla Mauritanie bedo o greve tawne ndumi e kala sahaji bedo janginobe taw ko ecolage tukosi di dum non jinnabe elwaji di kany men dey nati hen sabu dum be bedo watandi be be e dade taw odo ardi fedde jinnabe elwaji kankude taw non o wi ko de anamina dan lanomina o halardum
o nyaagima be do janginobe wadbe grève de jaftata de jaftata responsabilité mumen o sabu dum be do o wi wadde grève gonga ko lawol mabbe pour wadde sokno horbe bi e mbare grève hakati e be pella wala e be ganda mahrabe e be gaddana cugule ngel kadimne e cadele fatude e jangde mudum to Cameroun ono Cameroun dey dartini hande o fatude yamirode taw fatu koy tottide ono avi technique taw ko ardude dedo jawdele gurde wala ko fatude ko ummede don jawdele wala ko fati e umri e ngalu umri ngo e didje wayno liddi ko way non taw ene bubi ene heccidi wala kadi ko wada congelé don nan kadi taw hasino be man kebani manufacturage mabbe non umarade e leydi ni ganda hormade de don leedele hande o ene tuma ko rafi beredo coronavirus o ene woné mumen communiqué non mo ganda yaltindum jagal mabbe kalfanangal awo kay me ngaynaka kadi e industrie animal ono docteur Taiga to Kenya o do menno do wonde horejo leydi Kenya ono Daniel Arap Moy kanko de o ardima leydi Kenya hitande ujunere temedde jenay chapande jetati chapande jedidi e jetati ha ujunaje didi e didi o sankimno o mo yare e dubi chapande jenay e joyi non hokki odon kabaru ko ardibe a presidence ono o horu o Kenyatta tagal de galle makko de habri kanko odo Daniel Arap Moy o hawre la jal dum non o laminoma ndi don leydi taw nga dawdo be mi jencundi hande o ne wadi controversé to dawla Ghana ono horejo leydi Ghana ono nana Akufo Addo kanko dey o nangi o holliti tigi ono bureau procureur spécial nde udditta loskoji fatude e tuma wiira ko vande fatude e buña taw Airbus en jahen dum non umarade apa hebi odon kabaru umarade e surtoutji laptudi yo non odon witto Fatima non fato pour bawde wad yubinde dum no hanirtini ma kambe uhuru Kenyatta o yamiri ma wod mabdan ballal umarade e ben ardibe royaume uni pour wawde wadde wittoji di no hanirtini e communiquer umride presidence on rafi beteddo corona virus Algérie Maroc et Tunisie kambe de be gartiri yimbe mabbe hande odon be mi hay sinno odo rafi beteddo corona virus wawani yede e der leedele Maghreb de hono Algérie Tunisie kambe Maroc de kolisi mabbe jeftu peje kam pour wawde wadde falade odon rafi sabbe mi odo rafi barude e becce ene na rabi fodde sapo jeedidi ujunere e temedde joy e neddo e der aduno jon joni ngarane kaburuji meden keftal balli Mika njabiden do e halirde de ko musidde meden Mamoudou Yaya Cham Mamoudou Jamhiri demba jeng ko kablan da en hande ko fatude e choftal balli e ngadorto den ko to bangé Ligue 1 mo Sénégal fettudo do hor rebir ñalum jere ko kam tiskano ma hen dey fitina bado don to altan jigo hakunde AS Pekin e équipe mo nganda Kaspor mo Ziguin Chor holla mo non kam hande o saade fala budde be to wade jeewe fitina o holto ummi adum firno o kadi kule pawe e mabbe o mo nganda kam amsoto fal kanyum adili ko ngodi o holli wonde kule kam ba wasde fawe de hen sab fala budde be to ngo wade jeewe holto halaka ummi adum firno o fala budde kule pawe e do sab wonde wa wontaran imi be nganda ene ngolobe kanyum en kadi ene bonna ko gollete koyle non o fala budde kam kule ene men ha joni mbade hono am ganda kanyum woni jomansi kamara o mo jeya e subabe ngam tambo gom ju faati ha joni e bangi yewgol istatuji gondi e afrique jotay o istatuji doftidi hen sardiji di yedi doftak sardiji di kanko e Khalilou Fadiga on sengarab di jeyabe e on don commission kambe non on commission kes mo ganda mokaf darni joni ngam do eliminatoire wadi be jahindar isade ja isado e fanyum kala mbeten dofti sardi wala ala dofti di njokka ha jabbade potete di doftaki di kanyum en kadi njobe so njwam on saran kan non
ena wayno natta han kadi jabbade pottitte e mawde pottitte de ganda ko e der windere de kala surtout kam ko wayno éliminatoire coupe du monde wala coupe d'Afrique non kam djomasi kamara e mo ganda kany woni hono Khalil Fadiga mo Senegal dido ganda jeyabe on don commission kam kon o holli wonde de hande o sa kam éliminatoire so jonti mabbe nya e serruji di fof te kadi ala maslaha ala lidni ala lidni don non kala mo ganda serum doftak serruji di isaru on don koko yowete natan kar jabbati e potitte e ganda ko bawde potitte winari an koje hanka joomen watan kad ma jabboyo e leedele godde o yi non kam commission on kam en wayno watta tan ko golle mum ƴewa tigi reyundo to bangge isaduji diyen kala hen doftude kam jokka jabbade mo doftaki fo on saran kan non kanyum ene wayno yowe kadi haande doftoyi sardiji di fofa gona dum ko championnat mo France ene fuddi fettude odo hore e bir li nyalaw mudum no gas e tatabijo o ene so ardi be men gafto hen e won kam hakun PSG e Nantes ko nane ko mitan wonno 1-0 wonno pour Paris Saint Germain so ardi be men gafto hen so ardi e ko fay arre e marsuji badoji jangodi sto bangue e Ligue 1 France non dama jang ko dum wonno ko buri tewtude e khabaruji men hande cioftal balli jarama Mamoudou so kadi a joni en certani e ngarten ko wadde ko wattindi e ndedo jaynde woni robindo o jaynde jaynde jumen hande buri artude ko e cimtol wala o cimti itara ujunaji didi e sappo e joyi ujunaji didi e sappo e jeegom e ujunaji didi e sappo e jeedidi de sur joyi ko faati e bangge woni ko poraje wono kurde contre wadi te kadi dutoci ngana kadi woni mawde leydi ndi ngam ha joni ƴewa den don ha joni e din non cimti nodi cifuri e nder hen jani soleil wi de mawde leydi ndi wi fala budde de on don suudu en wayno bosaji rokki di en di bosaji fala budde di ndewe non kadi adjani las wi hande o de mawde leydi ndi hanki ndewo ardino yettin gol arara e leydi ndi gallama go to o wi de fala budde ko suudu dun haali ko non rewe jeewe hande o saha de kala mo ganda mo doftude sarri di en kule kadi pawe e dow mudum ha joni jani las wi dum non ko wadde fer hande o saha de ndun suudu da nyibirde mo jare te dum ni fuddino ma gilobe kon kam hande o saha fala budde de ndun suudu nyibirde mudum ka jokkire golle de ngasa an kadi wa wonde e gonka moƴƴa ha joni e fannu ha joni e on fannu jaynde enquête wi kañum de kanko Macky Sall de hande o saha wuccindiri e gay mawde saabu hande o saha de wiyaɓe wonde ɗoftaki sarriji ɗi henna walla mbaɗanno ponno wadini henna ɓen de mon hen ko gay mawde ɓen tikkala e nder ha joni ɗin ɗon cimti ɗi yaltini hono cour des comptes ene jeeya ɓen hono mo ganduɗa kañum woni hono mo ganduɗa kañum woni Khalifa Sall hono mo ganduɗa kañum woni Karim Wade Tahibou Ndiaye e jong ɓe foof de kañumen de eko ɓenni ko henna kañumen naatino juuɗe sababune ɗum ɗon hande onon kam limaɓeɓe henna hewɓe hen koye ramugu gondi mbete ɓen kañumen de ma ndewen do be ndeydo walla ala ko nanden gal namdi jaynde enquête le quotidien kañum ne hajoon ko hen arti wiide hande o saade banki gonka ka to banga jogol golle de ko heewi hen de wiyama rewani lawol hande on non kam gomuji loskudi yenne e ardibe gedde yenne hande o de gede kewde ene don non kari jaynde wi galle ofna de hande o sa hebe kari ene didi non non kadi cour des comptes et inspecteur général d'état bi fof de hande o sa ha won hen ene didi ko ben kali ko ene e on saaru sur quotidien recomme ngana kani woni hono darnibe joltugol ko jaje bani adama woni droit de l'homme sen be ene kono hande o le ko feccibe baade no pap sen kanyum de wi ko yo yare hen sesa don no ganda maître Assane Diomo Ndiaye kanyum e sidi gasambi de ɗum ɗon maslaha ala hen kala mo rewani ko kala mo ganduɗa waɗan ko fonno wadde ko henna yo kuule pawe e muɗum walfo quotidien arti ko e fannu goɗɗo arti ko haala Moustapha Sisello mo ganduɗa hannde o saade natti wonde cuɓaɗo toon to suudu sarɗiji CDAO kanko deyi eno kankone caggal ɗumde ɗum ita toon wonko haali kanko Moustapha Sisello ko hal ko ko heewi hen kadde ene wono ko gede ganduɗa henna so rewa ma tan so yenda ko jogori ha joni a fusde e yimɓe e wina jayinde walfajjeri saabu wonde
wolf wi kanko Cissé Lo de ko bomboje makko ran hande o sa o jogi omo werlo l'observateur kanyum arti ko hal ref mo ganda bietel hono coronavirus tawaje ton to shinto jaynde wiide on rafide hande ma won ko batinto bangé fagu Sénégal sabu hande o sa to bangé ko Sénégal jigorno ko de dum fala budda wada ko mema en sabu wonde ene wayno der tema der kala chapantati e joyi won ko jigorno hen dum fala budda hande o sa ko umro shin ko kam so rendaki ma telbu ronka arde no fonno ardute ni yenne ha joni e bangé faguru jayne soley rekuma man kanyo woni hono Giro Moussari kanko ardi galbito de BP woni British Petroleum do Senegal to galma ganda ene golato bangé petrol ene jiato Angleterre kanko Giro Moussari o wide wande kala ko ummi e petrol e gaz Senegal so fecciama pecce tema dere pecce chapande jehrede kam dum don ma heddo e der leydi Senegal non tigi Mamadou golma njodi ne mbadda en rubido jaydeji ko dum non kadi ko dum ne uddi jayne men de hande mi hala non woni ko wonno titonde jayne de ono horejo lady Senegal Macky Sall o ummima Dakar atalata hande wadde mo jillu makko ton to Emirat Arab Uni ko APS habridum Senegal en jogi be ganda hol ma fodde ujinere e temede jetati e nogas ben be cellani gundude rafi biete do cancer en chapane jago may dido dow temede fof be bi hopital Aristide le Dantec ifti dumen en charge umrade e pharmacie nationale d'approvisionnement ko APS ebi ledo awobe to gendar dum ko to Saint Louis to enne kam de be badi de mobere mabbe pour hollide metter mabbe tigi fatude e tottirgol di don licence de pêche dambe bi ko maro ko futti woni hen nde odon nde don Moise Bernon hono sembe kisalo wawino risque de be tagal nde weddi be gaz lacrymogène de grenade lacrymogène to tagal leedi dawla Mauritanie hono mairi mo Sebra ko be kolliti o huccide e bi don commerçage jaabe nde don jere wande délibération mo banno numéro nogasi didi kanyum e ko taw ko conseil municipal o jonno lawol mo didibol ñande chapan tati ego lewru octobre itara udina didi e sappo e jenay be mbi waawi laataade gile sappo e joyi lewru décembre itara udina didi e sappo e jenay be jamiri mero nde waawata ankadi rewindade ankadi kala ko fati e nde don jeer sabdum jaa koy commune to dawla Ghana hono odo gardido leydi Ghana hono onana Akufo Addo kanko de o waawi jokkudinde e procureur spécial bur waawde uddide loskoje patude e odo tuma muyo patude e buña taw Airbus ene jaya hen dum ko appa halidum toftol balli mi rubido jaynde de uddi jayne men de Mamadou Yaya Thiam a jarama e kablugol meden e rubido jaynde di non nakadi e kablu meden bangal do toftol balli yubino jayne de ko Fatimata Lom do e halirde de ko Demba Dieng Ibrahim Mikasal kadi men nganno kabirde on jarama e kettugol modon mais harandire arabose yo boyta community men e kabru jam gondadi aranen joni e jayne de